Nawna Selli Thérapie, salamu aleykum. Nokku ka won ɗon, meɗen salmina on. Depuis Conakry, en aray sendude yoga e toɓɓe hannde, aujourd'hui le 27, 4 mois 2023. Voilà. Haray bana Adama yo anndu, a mankiraaka hay e huunde. A mankiraaka hay e huunde. Gollitir tun ko jogiɗaa kon. Anndi ko addi yen naatu e wullitagol panndi, e du'aawuji panndi, e dogugol ɓaawo baatini, dogugol ɓaawo wirduuji, dogugol e ɓaawo lamɓe, dogugol e ɓaawo jooma jawle, dogugol e ɓaawo yimɓe fii giggol, dogugol e ɓaawo fii annditeede, fii teddineede, ko sikkugol Alla taguɗo ma on sikke bonɗo. Naam, ɗum no tawa e sikkugol Alla sikke bonɗo. Maanaa Alla ma on o gaynataa. O gaynataa, o moƴƴaa. O yonaa. Alaa ko sikki Alla sikke bonɗo hewtitii ɓaleejo. Alaa ko sikki Alla sikke bonɗo hewtitii ɓaleejo. Sa udditii ngaandi ɓaleejo, a taway ko woni nder ton kon, ngaandi makko ndin e ngaandi luttuɓe ɓen naa gootum. Keɓal makko ngal e keɓal ko okkaa kon e ko ɓeya okkaa kon naa gootum. A taway ka nder hakkille makko no winndii ton aduna on naa fii makko. Hein? Donc haray ko arande laawol, a mankiraaka hay huunde. Ko honɗum mankiraɗaa? A sannaa hay huunde. A sannaa hay huunde. Si ko woni tun, alaa gollitirde ko okkaɗaa kon. A alaa e gollitirde ko okkaɗaa kon. E wonɓe gollitirde ko okkaa kon, ko ɗum waɗi si ɗa dogude ɓaawo maɓɓe. Wonɓe gollitirde hakkil, hiɗa dogude ɓaawo ɓen ɗon. Wonɓe gollitirde ɗenɗe, hiɗa dogude ɓaawo ɓen ɗon. Alla faɗa hay gooto no woodi ko moƴƴuɗaa e mum. Yaltu e on normalisation wi'igol ko société on wi'i barkinɗo ko ɗi, ganndo ko nii duwa wonirde, diina ko nii duwa, ɗum fof ko beppale. Ko an firanta hoore maa ko honɗum woni succès. Yiltitoɗaa e ngurndan maa ɗan, ƴeewitoɗaa hoore maa, a annday Alla himo waɗi goɗɗum e maa ko waɗaa e goɗɗo goo. Ko an firanta hoore maa ko honɗum woni barki. Ko an firanta hoore maa ko honɗum woni jawdi. Ko an firanta hoore maa ko honɗum woni politik. Ko an firanta hoore maa. Aduna ko voyage, aduna ko voyage. Ko an doginanta hoore maa oto maa on. Si a yi'aama ka nder oto maa ka coffre ko maande, ko a ñaamoowo huɗo. Merci la famille, Mamadou Billo, merci beaucoup. Diallo Youssouf, merci à tout le monde. Partagez le live, mettez des cœurs. Donc, haray ko haqiiqa, ko ɓuri heewde yimɓe ko yi'oton no doga ka woɓɓe e moccooɓe, hara ɗum no paaki nii e to, sudda ɓe luuboo. Ɓurata yimɓe no doga ka baatini, no suuɗoo, no naata, no yaltida e biiniije e talki, acca jawle mum ɗen ton. Ko ɓuri heewde yimɓe jooɗotooɓe fayda 24 heures wo no wirdaade, mi anndaa ko honɗum ɓe woni noddude, si ko malaa'ika, si ko jinna. Ko ɓuri heewde yimɓe ko yiyata no doga ɓaawo politik, no perda jawle mum e wonkinji mum. Hiɓe sikkude, hiɓe sanni goɗɗum. Hiɓe sikkude ɓe yonaa. Hiɓe sikkude hiɓe mankiri goɗɗum. Haray min Nawna Selli Thérapie mi wi'ii ma, gollitir ko jonnaɗaa kon. A waawataa non gollitirde ko jonnaɗaa ko. A anndaa ko honɗum jonnaɗaa. Ko ɗum waɗi waɗugol thérapie, c'est important. A waawataa gollitirde ko jonnaɗaa ko, wonaa a bani Aadama. Nden lowre nde diwinaɗaa ɗon. Han? Bani Aadama ko neɗɗo jogiiɗo hakkil ɓeydotooki, état d'esprit d'évolution, hakkille ɓeydotooɗe. Mo jaɓaali wonugol bani Aadama, himo jogii hakkille tutiiɗe, ɓe inna ɗum état d'esprit fixé, figé. Borné. On ɗon ko nde wonnoo o diwinaama neɗɗankaaku. O aru ka hoore leydi ɗo ko bani Aadama. Seedee mum o alaano innde, aru ka hoore leydi ɗo eɗa mari innde. Ko on wi'etee bani Aadama. On himo jaɓi o anndaa, fii yo anndu. On hino jaɓi himo lo'i, fii yo tiiɗu. On no jaɓi faljeriiji, fii yo waaw faljitude hoore makko. Ko ɗum waɗi booboyaagal ma, paykuyaagal ma, a ekkitino haalugol, bonnuɗaa haa waawuɗaa haalde. A ekkitino seppugol, yanuɗaa, immiɗaa, yanɗaa haa waawuɗaa seppude. Ɓe diwin ma moko, ɓe diwin ma neɗɗankaakuyaagal, ɓe jonnu ma kopi nandolla. Ɓe jonnu ma nandollawi. Ngil ɗon ngil faljataa, ngil bonnataa. Kono ngil ɓeydotaako. Fii honɗum? Ko jarrabuyeeji ɗin, ko ɗin tiiɗinta en. C'est des épreuves qui nous rend forts. Allah ko tagir ma ko fii ɗum. Allah ko tagir ma tigiri tigiri, c'est pour faire de l'effort. C'est pour avancer. C'est pour évoluer. C'est pour voyager. Ko ɗum tagiraraɗaa. Ndaaro, naturellement, physiquement, ka ɓanndu yanko, ko feeñi ko ndaaro, naa ni wonirnoɗaa rawane. Duuɓi 10 ɓaawo hikka, naa ni ɗum ɗon ɓayi naa e junngo ma woni, si ko e junngo ma wonno hanno alaano ɓeydaade. Si ko e junngo ma wonno hanno alaano ɓeydaade. A saloto. A sikkay ko wontiri yeeso kon halkete jooni. Parce que jogiiɓe hakkil tutiiki, pour eux, le monde, c'est la fatalité. Ko halakuye, ko nambaraaji, ko ɗum hiɓe heewi taƴagol. Hiɓe heewi taƴagol yurmeende Allah nde. Ko nanirtaaɓe koko jiiɓata ɓernde. Koko noddata bana Aadama e kulol e wartagol. Mamadou Saïd Diallo, Abdoulaye Nas, merci beaucoup. Tout le monde, partagez le live. C'est très simple que ça. Faamu tun, a sanna hay huunde, yaw winnda ɗum ɗon. Ça, c'est la formule magique. Argol ma ka hoore leydi ɗo, c'est purement magique. A annda, hay gooto waawataa ma firande ko honno arduɗaa. Personne. Gooto alaa ngal ganndal. Ko hay heɓɓe ma ɓen anndaa no arduɗaa. C'est du miracle. Ko ɗum wiyetee mu'jiza. Awa anndu on Allah waɗɗo ɗum no waaw ma waɗande kadi ko wiyetee ko mu'jiza, miracle dans ta vie. Gurdam ma ɗan sanza. Iwa e drogue addicté, pooɗoowo drogue, suttuɗo drogue, ara e ngurdam laaɓuɗam, une vie très saine. Iwa e prostitution, ara e dewgal laaɓungal. Iwa e ngurdam pervers, faasiki. Buy no mariage ji, dewle buy no boni hannde, dewle buy kadi worɓe e rewɓe no serti. Ɓe inna dewgal ngal, mi serti e kaari, hey, on wondaano. 95% des divorces, il y avait pas de mariage. Ɓe wondaano. On serti no neeɓi, ko nden ñande feññinɗon, kono on wondaano. On wondaano. Parce que ko wiyetee kon dewgal alaa, dewgal, mariage. Ndaar innde nde mariage. Ndaar couple. Alaano ton. Ko on célibataire ɓe nandollaaji dewgal. Hay huunde on kafaano. Aɗa anndi hay huunde on kafaa. Hiɗa, vous avez des double vie, ɗo marno ngurndanji suuɗiiɗi. Ah oui. Ah oui, hiɗa anndi. Donc, manto o parti ɗo, bani Adama on, si a jibinaama, a ari ka hoore leydi ɗo, haray ɗa ardi e machine mo jiiɓaaka. Y a pas de corruption dedans. Ko a laaɓuɗo arata. Fewndo ɗon, hakkille maa ɗen, ko wiyetee ko état d'esprit. Ko wonuɗaa kon, haray c'est le développement, le travaillement, l'évolution, gollugol, ɓeydagol. Ko ɗum paykuyagal maa ngal no seeditii ɗum. Goɗɗo yii ma wo hiɗa tafa piihoy, moƴƴina avion hoy, hiɗa darna cuuroy, ko ɗum tagiranaɗaa. C'est le travail, le développement, ko ɗum woni goonga. Ça, c'est l'état d'esprit sain. Jooni na, wo ko diina, wo ko needi. Ɗum ɗon non addee. Woɓɓe hawrondira ko moƴƴi, woɓɓe hawrondira ko soɓi, ko ñiddi, ko ɗanninta, ko findinta mbeewa. Ɓe inna ɗum état d'esprit fixe. Ila on ɗaɓɓa goonga. Ɓe yi'ataa sonaa ko ɓe anndi ko. No kamɓe kala ko luutondiri e kon ko ɓe anndi, ɓe memataa, ɓe ndaarataa, koy ɓe dogu. Ƴetta nden hoore, inna eɗa yawde aventure. No yurmi, ƴetta hoore fermaande, inna an hiɗa yawde aventure, hiɗa yawde ɗaɓɓere. Ko ɗaɓɓere nden heɓay ma, an a heɓata goɗɗum. A terto, parce que enen nden wiide keɓal, koko mooguɗen kon, naa ɗum woni keɓal. Keɓal koko wonuɗaa kon. Koko yahata acce kon. Terto ngi cuuri, na an tun fuɗɗi darnude. Na an tun fuɗɗi sodde oto. Ko honɗum wonuɗaa? Ndu yaadu ma fof ko honɗum wonuɗaa? Parce que koko wonuɗaa ko naaday ma aljanna, koko wonuɗaa ko naaday ma yiite, koko wonuɗaa ko nafata aduna o, koko wonuɗaa ko lorrata aduna o. Terto ngil haala wiide religieux, barki, barkaali, hajjidi, hajja, ey. C'est toi le pauvre mec. Ƴetta nde hoore ɗo, koko ɓe wiyata état d'esprit fixe, parce que ɗum ɗo ko naɓata bana Adama ko fatalisme. Kala ko a yiyata sona ko ɓawli tu yeeso ma. Hiɗa naada e nder biiniri ferma, wo ko diina. Hiɗa naada e nder aadaaji ferma, wo ko diina. Diina kan, kañum fermata dambuɗe. C'est ouvert. A naatay, c'est ouvert. Fiiɗa ka diina, haɗata humpeɗa ko honɗum keefeero jokki. Ko honɗum tiiɗini mo. Ko ganndal honɗum woni mo ɓeydude. Haɗata yawgol ƴewitoo kala fedde nde wonɗa nande innde mum. Diina haɗata ɗum. Parce que ko diina kan wi'i. Jento, ƴetta ko moƴƴi ko. Ko hombo noon jentoto? Ko bani Adama ko jentoto. Ko bani Adama jentoto. Parce que mo acci place, mo acci lowre, ka o tasko. Hiɗa waawi kala fedde, no nde wayi wo, no nde wayi, hinde mari ton goɗɗum ko mari nafoore. Hay Allah wiima beere nden hinde mari nafoore. Ko Allah wiima ɗum. Beere e beere muɗum nafoore no nder ton. Ko an woni anndaa fii mum. Kono ko lorra mayre on woni ko ɗuuɗi. Ko nde wona lootireede temmeeje ka labtaani. Nde waray microbe. Kono noon, ko bani Adama ko yande ɗum. Drogue e drogue mum, drogue no mari nafoore. Kono wona gollitireede noon. Annduɓe nafoore mun ɗen ko ɓen woni waɗde lekkele yeeya. Hono baaba, hiɗa mari état d'esprit fixe, an ko woodan ma ka aduna ɗo ko dogugol. Ko yiwo cowto, kala ko yaada e code mo waɗa on, ɗum ɗon ko haɓeteeɗum, ɗum ko raɗeteeɗum, ɗum ko dogeteeɗum. Mboddi e mboddi muuɗum no mari nafoore. Kono baaba, ƴetta ki hakkille, ɗe hakkille defaaɗe ɗo, ɓay ko defa ɓeydotaako, saati no ñoli. Ƴetta ɗe hakkille defaaɗe ɗo, inna hiɗa faala dewgal. Emba on wondeteeɗo, on wondeteeɗo no yurmi. Neɗɗo mo ɓeydotaako, mo waylotaako, mo miijitotaako, mo humpaaka kesum. On wi'ano e dewgal, gorko e debbo. Ɓe wona ɗon non haa ɓe serta, ɓe inna, o inna, "Mi sertii e makko." Kori on wondaano. O état d'esprit fixe ɗo, ko haala. Si a naati e dewgal, ko zéro. A naati e ɗaɓɓere jawdi, lampo gerte. Si a naati e politique, zéro. Si a naati e association, zéro. Ko yaaraɗaa ko fof, ɓeydotaako woni. Merci Wuri Diallo. Merci Hafsa Diallo. Donc, haray ka haqiiqa, so ari ka hoore leydi ɗo, hiɗa mari hakkille de développement, d'évolution. Ɗen ɗon c'est naturel, kono non ko si a lutti e bani Adama yaagal. Si a jattaama ɗum, a wi'aama an ko a ka diina. A diwinaama lowre goo. O ko ngal leñol, nga malaika. Aray golle naati. Parce que miran alaa ka diina kan wona. Ko an woni miran on, miran ko bani Adama. Ko an wehnata diina kan, ko honto ka wonata? Ɗum ka goɗɗo yi'ma o hiɗa piirda e feddeeji. Hiɗa yeddotira e aqiidaaji. Hiɗa yeddotira e karamokooɓe fiqhu. Annda ɗum mo kala yewtay woni ko faami e fee diina ka. Yaari ɓe wi'ima ko ɓuri e ɗuuɗude, jumhuuru yaari ga, ko mazhabuuji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin wi'i ɗum ɗon, na Allah wi'i ɗum. Ko ɗon kamɓe ɓe faamiri. Ko Allah wi'i kon yehi ka Qur'aana, ndaara sa yi'ata. Ko Allah wi'i kon yehi ka Qur'aana. Yehi ka konnguɗi Nelaaɗo laaɓuɗi. Sa yi'ata ton, si tawi a janngi a faamaali, anndu hoore ma nden na hoore bani Adama. Hoore ma nden, a udditi Qur'aana, a faamaali, anndu ko ko mi haalan ma dow gaa kon. État d'esprit fixe. Ɗon faamata. Kala jannguɗo Qur'aana, min na de jannaaɗo. Jannganɗo hoore mum Qur'aana, o ronki mo faamude. Jannguɗo konnguɗi Nelaaɗo ɗin, o ronki ɗi faamude, anndu naa kin hakkille o ardi, waylanooma, wuugaama, defaama. Hinaa ɗum wonkin maa kin hikki senndindiri laabi ɗin ɗiɗi ɗi kala. Wonkin kin, hakkille ma no senndindiri. Nanay goonga tun, jaɓi jaɓa, annday ɗo ko goonga kan. Lutta noon si jaɓay ma si jaɓay. Nanay fenaande tun, lutta si jaɓay si jaɓata. Kono no ɗon, ko enen woni waylude. Ko enen yiyata goonga, sabu neydi men ndin, ko ɓen ta perception yi'annde men nde wayla. A yewti goɗɗo goɗɗum, o innii ma kono, sa feƴƴii ɗon, hara bonni sariya o. O innii ma, miɗa anndi koy, kono ko nii mi ne'ira. Ko ɗum haɓɓitantoɗaa o faama. Ay, ko neene gooto. Accu mo hatoncine yiwgol. Merci. Partagez le live. Donc, yiltoɗen e yewtere men nden. Donc, ɗo faami hakkille ɗen ɗiɗi. Donc, si min waɗani yimɓe ɓen thérapie, ko ittugol ɓe e o état d'esprit fixe, ko ɓe hoolinoo, ko ɓe fiɓunoo, itta ɓe ɗon ko tawata moƴƴanaa ɓe, artira ɓe état d'esprit de développement. Ɗo noon kadi, naa mo kala suusi lummbugol boy. Naa mo kala, parce que buy no ton, ɓe yiɗataa waynondirgol e ɗin koyɗi maɓɓe. Min ta l'illusion. No foti kadi. No foti anndi wano Allah muuyi en manque de, no foti ha. Tu n'es responsable de rien, monsieur Ousmane Dia. No foti kadi koy. Aljanna soodaaɗo, ɗum fof no foti. Heɓi aljanna o tuma maayi, no foti. Wuurugol e ɗin fodaareeji. Ɓeya no diifude 4x4 je, no waalaade climatiseur, no bugaade ka faala, no voyageude. An hiɗa habbi, ko koya happo, tuma maayuɗaa. Annda ɗum ko ga fuɗɗi. A yaada e mum, jahannama ma on a yaada e mum, ko sawdu, ko nder ton ndu woni, ko bagage. Aljanna on ko bagage on. Sa hewti bagage mo arduɗaa e mum on, ɗum ɗon anndite. Aljanna en na heewi, oɗa ko clientjo amen. Ko menen fof wonno welnude ka aduna e warga. O wuurano ngurndan goɗɗo, ngurndan makko ɗan o wuura. Jahannama en na, o ngeeɗa nagge, ngol dammol la ɓanna nelal nga. Wuurano, ko wuura kon, e ka yiite yaade. Mana ko ala nafa kon. Ɗum ko feƴƴin ɗum ngurndan mum fof e wullita ɗum. Ko kawtal ngal, ko mawɓe ɓen, ko laamu ngun, ko Nations Unies, ko CEDEAO. Haɗi fuɗɗoɗa wuurde. Ko moodi an, ko ɓen an, ko nanga nelan o ɗa ɓannanol ko c'est mon client ça. Mo kala aljanna on nodday, yiite ngen nodday. Jon non eto yaada ko faalaɗa ya noddire ko. Suka yi si client ɓe invitama mo kala no jonna paaji. Ko fii yo ɓe anndude ko homɓe invita ɗo. Suka yi si ballon no joué mo kala no mari innde équipe mum o. Ko fii yo anndinte. Hein? Suka yi si artiste ɓe no fijude, place ji no senda, ɓee ɗo ko place, hein? Ñaama e ɓe huɗo, ɗii ɗo place ji ko place ñaama e ɓe tew, ɓe na ɗum VIP, no senda. A yaada e woni e mum, a soodu si yaadɗa e mum ka. A yaadu e mum, ɓe holla, ɓe inna onon ko ɗa tooloto ɗo. Onon wone ka ɗowdi, ka ɓuuɓi, ɓeeɗa wone ka naange ɗa, ka sonko ngon woni. Ko Allah kon inna an, ko ya yahu julde goɗɗo ƴette, jonne ɗa muñño tooñe ɗen ka aduna, e tooñuɗo ma on, sadaka makko on ƴette, jonne ɗa. Hiɗa anndi si mo mari goɗɗum. Ko an woni winndude baraaji, si winndaama, hiɗa anndi si jaɓaama. Hiɗa anndi si on yiidoyee. Si a yehi noon, a hewti, a tawi ɓe inni, o inna kaare, ɓen na naatino aljanna neeɓi. Gerda hono. Inna ka, ɓen naatino yiite duuɓi guluuje. Gerda hon. Ta habboyo kun goɗɗo yaadu e ko maako. Donc, non, c'est thérapie, partagez le live. Nous sommes ensemble, la famille Fatou Dingraï. Merci ma sœur, depuis longtemps nous sommes ensemble. Jooni noon, are noon détail en, en wii ka arande laawol, a sanna hay huunde. Sa ari ka hoore leydi ɗo, a taw fof wallinaama. Kala ko hatonjinɗa e mum, Allah wallini. Allah tagu haa o gayni so tagu ma. O inni hino, c'est pour toi. Oui, oui, o buruure nden ko an jeyi, saare nden ko an jeyi, kammu ngun ko an jeyi. Ƴettu ko hatonjinɗa e mum ko mberu jamaanu ma on, ɗaɓɓira ɗum ɗon aljanna ma. C'est tout. Ɗaɓɓira ɗum ɗon nguure ma. C'est tout. Fowno ɗo, tout est fin prêt. Haray ko mankiraɗa, ko gollitirgol ko okkaɗa kon, ko ɗum okkaɗa. Ko fow non. Awa, o mo wonɗa wi'ude o tefanoyte, ko ɗum o wujjata. O mo wonɗaa wiide si o laamike, ko ɗum o wujjata. O mo wonɗaa wiide jawma jawdi meɗen habbi, ko ɗum o wujjata. Hiɓe arude ɓe, ko ɗum ɓe wujjata. No gasa mo sanzay kadi, ko ɗum o wujjata, o sanzata aduna. Ko hollu maa kon hannde, ko ɗum o woni. Ko ko holluno ma hankin, ko ɗum wiyetee nanndol. A yiitataa ɗum aduna. Na ɗum happiɗaa. Yo artu no wonirno non, chéri mon cœur, foto farta, a yiitataa ɗum aduna. Ko yi'uɗaa kon hannde, jaɓaa ɗum ndikka, saloɗaa ɗum, wulla haa ñande Allah mum. Jawdi ko wonɗaa nande innde mum, jawdi no wayi wa henndu. Kala ka yiɗaa henndu, anndu jawdi no ɗon. Ndu henndu ndu wonɗaa foofude, ko non jawdi wayi. Si jawdi no ka maa Fuuta, kon Lanngi, kon Joya, kan Sañi, si henndu no ton, anndu jawdi no ton. So a fotti henndu ndun Brésil, Italie, anndu jawdi no ton. Hein? Allah mo wonɗaa noddude on, himo ton. Himo ton, nden buruure nde yi'ataa, Allah mo wonɗaa noddude on, himo ton. Il est partout. Donc, mi anndaa ko honɗum e situation wonɗaa e mum. So a yii hoore maa tun e kala alhaali hiɗa bloqué. Ɓenna ko ñanne, ko gere, ko bile, ko jinna, ko blocage, ko magie. Kala alhaali, woni ka ɗaɓɓere jawdi, ka relation, ka politique, toi tu es bloqué. Ko honɗum hewti ma ɗum? Hara hiɗa e nder alhaali on, o moƴƴanaama. Une situation qui ne te convient pas. Hiɗa bloqué nder ton. Ga! Ta yaw karamoko, ta yaw bile, ta felu neene ma. Ko ɓuri heewde kon, koko wiɗen kon, hiɗa jogii hakkille sokaaɗe. Ko fof non. Hiɗa jogii hakkille sokaaɗe. C'est-à-dire une pensée fixe ou figée, bloquée, bornée. Hein? Fii honɗum? Hoolaareeji. Sabu hoolaareeji ko hoolinaɗa, diina ko hoolaare. Taali e tinndi. Ɗum fof ko hoolaare. Ko ko janneteɗaa ka école, ko hoolaareeji. Expérience ji ɗi fottata e mum, ko hoolaareeji. Ɗi hoolaareeji ɗo, si tawii ko fenaande, sokete. Sa yii hoore ma e alhaali sattuɗo, ko waawa e ma sortude non wo, c'est la vérité, ko goonga kan. Min ni non goonga, na goonga ko ne'ira ɗen konte, baaba haali goonga. Ɗum ɗon ko haalu, ko jamaa on fottani kon, ko ɗum wiyetee goonga ka men. Merci Adlam Dampo Diallo. Goonga kan ko jaɓugol yi'ugol aduna on ko o woni kon. Allah ko gooto. Goonga kan ko wooto. Jaɓugol yi'ugol ko sutiɗaa kon jaɓa hara waylaali. Kan goonga ɗon welaa jaɓu. Sa wonii baaso, jaɓu ko a baaso. Baaso, hiɗa anndi o heɓataa teddungal ka men. Jaɓu ɗum. He, ko mi ɓii kaari ɓe wii lan ɓe waɗi ɗa. Jaɓu ɗum. Si tawii a memii pete ɗen, tampere hewtitike ma, nawnaare hewtitike ma, ba, no, si ɓeyngu ma añii ma, jaɓu, c'est naturel. Wono ko mi safalita. Jaɓu, si famille on waɗi réunion, ɓe nodde, nattana, goɗɗum alaa. Jaɓu, on alhaali mo wonɗaa ɗon ko a baaso. Ɓe inni denna mo, inna mi alaa goɗɗum. Mo inni denna, awa addu denna, min ɗo mi alaa. Faggu kaari e ñammin kay, moodi min ko mi baas. Ey, ko ɗum ɗo salagol ɗum ɗo ukkata ɓe e ko ɓe jeyi, e ko ɓe jeyaa, e jawle yimɓe, e sakkitora doggol porte disparu. Inna no gera, no lampa. Aduna ko ni. A jaɓay ɗum kori. Merci Wuri Diallo depuis l'Italie. Hein? A jaɓay goonga kan. Si a yani, ko wiyete rock bottom. A tappi pete ɗe. Hiɗa dow. A tettike ton, a wi pan. A jaɓay ko ley wonɗa. A jaɓay ɓe tuttay e ma ɓe ya, ko ley wonɗa. Menen woni hunde. Ukko ko ukki e mum. Tampere ma nden fof, c'est tout simplement un état d'esprit dit fixé, ko fof ɗum. Ko o saa'i ɗo noon yiyata yimɓe ɓen partout ɓe doga ɗaɓɓugol yaltirɗe. Bile ne jonna ɓe talki, baati ne jonna ɓe piiniije coofe. Pasteur ɓe no sonka e noppi maɓɓe. Moccooɓe bonɓe no waɗana ɓe captage. Ɗo ko ɓeydana ɓe noon problème ji maɓɓe ɗin. Parce que économie tosokum mo jogiɗaa ɗon on, e temps, e waɓutu mo jogiɗaa fewn ɗon, ko ɗum ɗum waɗa fuɗɗorde ka nder ngayka. Ɓe ƴetta ɗum ɗon kadi ɓe hunoo. Sakkitora wongo des zombies, goɗɗum pooɗa drogue, ils sont dessus. A yehi ka Allah ma on, a wirdi ka Allah alaa mo jaabaade. A yehi ka wiiɗo kañum e Allah no golludude. On golli ton, a inni a ɗum ɗon bete a hoolaaki. Jooni mi daaru seytaane, parce que ɗon sikkude seytaane ko gore Allah. Mi yahu kadi ka seytaane, mbile. On yehi ka seytaane kadi, a yeddi Allah, a yaari ton. Parce que wirdu alaa jaɓude, sadakaaji alaa jaɓude, toraareeji wo religieux alaa jaɓude. A yehi ɗa kadi. On golli ɗon haa zéro, o yaha noon ka drogue. Na jooni, ta hakkillan ɗen jiiɓo ɗo, yo mi yahu mi pooɗa seeɗa. Pooɗa, o yara, o pooɗa, o yara. Hey, poso ñamdataa mo. A wontay jooni zombie ka hoore laawol. No yaha hino tuuni, ñande wo no doga ɓaawo dose, sa gayni kun ɗo dose un, kuɗa habbi gokkun kadi, sa gayni kun ɗo iɗa faala kadi. Hein? Parce que ko dopamine wonɗa ɗaɓɓirde drogue, l'hormone de plaisir. Tu pouvais avoir ça naturellement. Après cette dose, next dose, next dose, haa gaani ndin wi'a pan sang, terminé. Woɓɓe yaha, arta. Woɓɓe yaha, ronka artude. Inna lillah, ko ɗum feetere. Ko ɗum waɗi si min ni ko Allah tun woni giɗo ma ka hoore leydi ɗo. Sa sikki goɗɗo ko giɗo ma, ɓe naadete e ɓowdi on sara ɓe. Ko on tuma noon o tigi yi'ata hoore mum, doole ko jogii kon, ganndal ko jogii kon, jawdi ko jogii kon, waawata sansude hay huunde. Wiyetee fatalisme kanko, ka woni ɗo, ay, anndi sa lanni wiide hiɗa gera, ko batte juuɗe, ko anndi a waawata sansude. A waawata sansude. C'est-à-dire ko, oui, no yurmi. Sa yii ɗen tampi, ka men woni caabeeje. Fop dogi haɓani. Ce sont des pensées figées. Na noon koɗuuɗi ɗin fof. No woodi koɗuuɗi, machallah. E ɓe luubaade, ɓe gollude. Ɓomti teere on, ne'u gonngol. Buy kan no artude. Hein? Haa fof. Ay, jiwun heɓaa kun wo raɗaama. Cukalun heɓaa kun wo raɗaama. Ko woni ɓe raɗaade kon no ton, ko ɗum wiyetee ñanne. Ko ya yaw wona lampu ɓeerto. Jooni noon, sa jaɓi oya état d'esprit, wano sa waɗi thérapie, ma a finani hoore ma, ma a sofi, parce que adineede kadi no sanza bani Adama. Woɓɓe kasooji ɗin, laawol ngol, ñamaale ɗen, adinay ɓe haa ɓe huɓɓa. Spirituellement, ɓe huɓɓa. Naturellement, ɓen no woodi. Tampereeji goo on ton, ɗi huɓɓinay goɗɗo. Hara sofi, ko ɗon mi innata sofi. Dewle bonɗe. Ɓe ñaawa haa soɓɓuya ɗum pan huɓɓa nde wootere. Ɓen na feeti feetaali. Ça, il a changé de camp automatiquement. État d'esprit figé à l'état d'esprit de développement. Ɗum no woodi, hara e gooto wallaali. Ko Allah, c'est-à-dire, Allah adi mo 99,90, waɗa ñiw. Parce que si o feƴƴi ɗon, si o changeali gamme on, o maaya. Oui, ma o feeta. Donc, sota non. Aɗon non, gooto wata mo darnde. Ko on tuma non banaadama on anndata. Ko haa honto o donni, ko haa honto o gaynata. Ko haa honto oɗa serta e ma. Narɓe men, o serta e ma. Waliyu ka, o serta e ma. Ko haa honto o anndata non, hari a hawti hoore ma, hari a alaa dankaade hoore ma. Jaka, jaka dankagol hoore mum no foti, ñaamugol ko weli, bugagol ka dagi, ɗaanagol fowto. Mawɓe ɓe ɗaani gonɗo okkornooɓe duuɓi e cellal. Mi haalni ɗum ɗo. Goo, ka entreprise ji maɓɓe ɓe woni. Tawi ɓe jogii leyɗeele maɓɓe, ɓe jogii damme maɓɓe, maa ɓe jogii atelier. Ɗum ɗon ko entreprise privée. Anndi walaa gollande goɗɗo. Stress ɗuuɗa. So a itti gollangol goɗɗo e nder nawnaare ma nde ɗuuɗta ko ɗum. Dogugol wa ko feeti yoɓa facture. Ɗimmun ɗum, ɓe ɗaanoto jemma, ɓe ɗaano ñalorma seeɗa. Jemma ɓe ɗaanoto law. Ɓe heɓa le sommeil réparateur, ɗoyngol ñawndayngol. En wii ɗoyngol ñawndayngol ngol ko hakkunde 22 heures e 2 heures. Tawa ɓe huyɗi. Han? Enen noon haray ɗen tappude machine calculatrice. Ñalorma ɓe waɗay ko wiyetee kon sieste. La sieste, ɗum ko wona si fana juulaama ni, ɓe oori nayi ɗin, ɓe remi ko ɓe remata, ma ɓe golli ka atelier o, maɓɓe jogi ɓe atelier. Han? Hakkunde ɗon, gaynugol juulugol maɓɓe, 30 minutes, 25 minutes, haray ɓe ɗaani. Ko ɗum ɗo jonnunooɓe ngala cellal ngal annduɗaa, docteur ɓe yiidata e mo fes. Ɓe ñaami ñaameteeji laaɓuɗi, tawɗi ko kamɓe woni ɗi remude. Sont en contact avec la nature. Ɓe ñaami ñaameteeji laaɓuɗi, ɓe yari ndiyam wuuruɗam, parce que ndiyam maayuɗam no woodi. Ko ɗum wonɗaa yarde. A yii goɗɗo no arti ɗo, no jogii ɗo biini mum, no cowto, no yaha, no ara, dammi kan no itu. Ko ndiyam maayuɗam woni yarde. Ko e golle warayɗe o woni. Ndiyam ɗam si serti e leydi ndi, no woodi waqtu, si feƴƴi ɗon haray ɗam maayi. Ndi leydi ndi yiyata, ko ɗum mawɓe maɓɓe waɗayno ndiyam ɗam ka loonde, loonde nden ko leydi. Yimɓe ɓen ɓaawo ɗo buy ko e canɗi yarata, maayi buy. Mi inna ya yaw yara e ɗum hannde. Anndaaki ma ya yaw yara e ɗum hannde, parce que tout est contaminé. Donc haray, o tigi noon ara plein potentiel, o annda noon hannde kadi ko wiiɗen dow gaa kon, o sanna hay huunde, o ronku woni gollitirde ko o jogii kon. Himo dogude ɓaawo wonɓe gollitirde ko o jogii kon. O yiɗa mo jooɗi o. Ah, arabu gayni haaju. Ah, porto gayni. Ah, huunde kaari. Ça fait pitié. Ça fait pitié. Goɗɗo soñataa ko remaali. So a remii noon e ngesa goɗɗo, ko ba'e 100 wa'ataa. Ba'e teeme ma, ba'e 99 wa'ataa. O jonne waare wootere. Nden waare wootere nde o jonnuma, laamu ngun ara inna addu ko amen kon. Musidal ngal ara inna addu ko amen kon. Jooma cuuɗi inna addu ko amen kon, ɗum ɗuttirɗa. Ɗaanotaako jemma, ɗaanotaako ñalawma. Ɓe nana jakka, ko jinna nannge ma, mojje. Terto ɗum. Ko a machine wona ko wuugeede. C'est ça la vérité. Donc, ka lannoto yewtere men, jooni noon ƴetten ko wiyetee kon yaltirgal, les solutions, hara na yen yewtu ɗo wa politicien africain. Ko ɗum politicien africain anndiraa, ma religieux africain, ko ɓuri heewde e maɓɓe, ko haala ɓe fuɗɗorta, ko haala ɓe sakkitorta, ko fus. Ko fus. Ko e ñembi ɓe luttata. Ils n'inventent pas, ils créent pas, ils transforment rien. May. Si tawi a tiiɗay ka hoore leydi ɗo, a annday taw ko fii ɗum tagiranoɗaa. Tu as été créé pour faire de l'effort. Sa gayni kun ɗo golle on, Allah adda jarrabuye on goo kadi. Ko ya innude next one, ko honɗum hikki ɗon, ko honɗum mi duwa waɗde kadi. Ko ɗum addata bana Adama so hewti jombugol o jomba, ma so hewti jombeede o jomba, so hewti fondugol famille, wallingol ɓeynguure makko nden, o wallina nde. So hewti wallingol lowre makko nden, o wallina nde, o rema nde. So hewti heɓangol hoore makko ka o wona o darano. So hewti fertanagol ɓiɓɓe makko ɓen, fii yo ɓe heɓu ka ɓe waɗa paykunyaagal maɓɓe, o waawa waɗde, hara o naataali ngurndan lampo gerto. Kañum no sa'aade, no wallude woɓɓe goo dankaade rewɓe mum e ɓiɓɓe mum. Ko ɗum ɗo watta haa bani Adama on o tefa, o faama diina makko kan, hara na piiro feddeeji. Ko bee o annda taw ko o tagiraa ko etagol. Ko yo toujours ko ya wonu etotooɗo, na ya wonu taƴotooɗo. C'est pour faire de l'effort. Jooni noon, pour faire de l'effort, il faut être fort. Ko albalawuji ɗin e sattendeeji ɗin e sonjaaji ɗin, ko ɗum ɗo noon tiiɗinay ma, so tawi a jaɓi rewde e majji. Mais diina kan e ndin dinna ko ya takko, wota yiye ɗon. Ɓe tiiɗuɓe ɓe yiyata fof ko ɗi kasooji, ɗi sonjaaji, o añeede, o yanugol heɓa peere, ko ɗum tiiɗini ɓe. Onon noon ko ya dog. Sa dogi koye ngesa goɗɗo wonɗa yanoyde. Ngesa jaɓuɗo waɗugol sifa ɗum ko toon yanata. O eɓɓa fii wota maayi ɗon e junngo makko, o jonne ɗum. Ɗum wiyetee salariat. Wota oo ɗo, wota nde ɗo maayi e junngo an ɗo. O jonne ɗon salariat. Jaɓaaɗi tun waɗa sennda fof. Jooni non, hino gunndoo on, ƴettu bikki winnda. Dans la spiritualité, dans la spiritualité, ko ko nanoton, seytaan, e jinna, le démon, c'est tout simplement ton mauvais penchant. Ko hoolaareeji ma bonɗi, jikkuuji ma bonɗi. Ko ɗum waɗi yawmal qiyama, ɓe teɓɓoto ma tun, fuɗɗoɗaa sonkude, ɓe inna la, felu hoore ma. Ça veut dire beaucoup de choses. Felu hoore ma. Hay hakkunde men ga. A nanay goɗɗo no sonka ɗo, no sonka ɗo, o yahaali kaso. Si a naati kaso, ñalaande aranere, ɗimmere, tataɓere, haray ɗa sonkide. Wonɓe neeɓɓe ton ɓe no jooɗii no ndaarata, ɓay ɓe anndi hiɗa nawni taw. Adduɗo ma on hiɗa ñaaɗa innde on, laamu ngun. Kono si balɗe tati feƴƴi, a ñaami manda seeɗa, hakkille ɗen deeƴi, a fuɗɗike yiide ko laaɓi, fewta non e wonki maaki, fuɗɗoɗaa yiide lowre nde remuɗaa nden, haa hewtuɗaa nder ton, a jiwugol yimɓe ɓe. Ko ɗum mo yehi kaso ndikkaali, o ndikkataa ɗum. Thérapie ɓurɗo mawnde ka kaso heɓoto. Thérapie ɓurɗo mawnde ko e nawnaare sattunde si heɓiima heɓoto. Thérapie ɓurɗo mawnde ko perde, heɓa jawdi, perda haa laaɓa. Thérapie ɓurɗo mawnde yana e dépendance émotionnelle, yiɗa jiwo, yiɗa gorko, o ndampe. Donc haray solution on ɗo, jooni non, on mauvais penchant ma. Ndun seytaanooru maa ɗon. En wi'i seytaan o na sifa ko mocco haalata. On faami ko min ni ko, c'est un mauvais penchant. Hoolaareeji ma bonɗi, diina penaale, jikkuuji bonɗi. Ko ko fiɓuɗaa ka hakkille ma. Ko ɗum woni uddutude dambuɗe, ayɓe ɓen fof naata e ma. Jooni non, on ɗon, on ɗon, ko yaa tiiɗu ɓura mo. Si a lo'i, kanko o tiiɗay. Si tawi an a tiiɗi, kanko o wontay payku. Ko ɗum Nelaaɗo lanndano, alayhi salaatu wa salaam. E Nelaaɗo, an tigi hiɗa wondi e seytaane? Ɓe inni, hii, miɗa wondi e seytaane, kono mi fooliima. E inni kay jinna, ko jinna, annda kon jinna. Jinna e seytaane na gootum. Kanji tigi hiɗi mari seytaan. Kanji tigi hiɗi mari seytaan. Malaika ɓen, si seytaane foolii ɓe, ko watten kon fof ɓe waɗay. Leere mauvais penchant ɗo no luggi, no luggi seeɗa, luggana noon buy neeɓuɓe ka page ɗo. Luggana buy neeɓuɓe ka page ɗo. Donc, si a wonii payko, Kanko wonay mokobawi. O foole fes. Haray a wata jogitaade hoore ma. A wata waɗde effort. Haray ko newi kon, an ko ɗum ko newi kon. Miɗa faalaa e moodi an yiɗa, an ko biniri nasi arata, o yiɗa, anndi ko newi kon. Parce que tu es faible, tu es un enfant devant ton Satan. En wi'i, si an a woni boobon, kanko wonay mokobawi. Si an a woni mokoba, kanko wonay boobon. A sertata e makko ko? A sertata e makko. Ko ɗon Allah won ma jarriborde. Ko ɗon Allah tagir ma. Ko ɗon o jarriboray ma. Na wiiɗa gomɗini. Na wi ko a malaykaaru. Ko ɗon o jarriboray ma. Ko piège. Donc ya eto wona neɗɗo golloowo, neɗɗo wakkiliiɗo, neɗɗo mo taƴotaako, neɗɗo ɓeydotooɗo, neɗɗo formotooɗo, neɗɗo mo kooƴaaɗo ganndal, neɗɗo kooƴaaɗo jawdi, neɗɗo kooƴaaɗo ɓuttu. Wona ya, menen kan, ko woni wan, no anndi fof, no yondini ɓuri fof, no gayni fof, ko fus. Fof so annda, ñande o ñande, ganndal ngal jannguɗaa ngal, date maggal lannay seeɗa seeɗa. So a ɓeyditaaki, aroya ñande goo tawa fof so lutta so wonaa penaale ka hoore ma. Na ɗum heɓuɗen. Ɓen na jannge, ɓe, iɗa anndi ko woni jannguɗo? Jannguɓe ɓen, chaque année ɓe yahay ɓe waɗana brevet e ko ɓe janngi ko. Ɓe waɗa tamponji e ganndal maɓɓe ngal, ɗum yaltina jawle, on to ɗum woni. Mawɓe leyɗeele africain, gannde wonaade, ko on to ɗum woni. Jannguɓe ɓen hitaande ɓe hitaande, yimɓe ɓen nafitora e ganndal maɓɓe ngal, ɓe développo e jawdi, ɓe développo e remugol, ɓe ɓeydo, ko on to ɗum woni. Mooɓa yimɓe naada ɓe pooti wuura e hoore maɓɓe, ko ɗum woni ganndal. Donc, ko ya eto, hara a jaɓaali wonde paykun yeeso Satan ma on. Si Satan ma on woni paykun, on yahay. Y a aucun souci. Kala ko ari, a taƴitay. Kala menen ka men woni ɗo ko men anti blindé. Blindé. Buye won ɗo si mbuuɗi fuɗɗike mankude, a yehi tan no yeƴo, no dimbo. Si mo yiɗi fuɗɗike wiide, a jajjale en seeɗa, a yehi no yeƴo kisa, ey, yettaali ta. Ma si yiɗa mbile ma goɗɗum waɗi ɗo no mocco, yettaali. Ko a boobo yeeso Satan ma. Si a ɓendi maturité émotionnelle, maturité économique, maturité politique, ɓendugol e ɗi piiji. Haaju ma ko formule on ɗaɓɓata. Ko gunndo, mawɓe ɓen na ko coora on ɗaɓɓata. Sa honno wallinirte? Waawuɗo fubbaade alaa ma paate. Ɗo ngare ko ɗo wonɗen hattude hannde. Meɗen salmina sponsor ɓe amen ɓen fop e hoore leydi aduna nin, no woodi immiiɓe darii fii o oɗo page. E yo ɓeydu lansude piiji ɗin. No woodi wonɓe wallitaade, merci, no woodi wonɓe winndande. Haray ɓe jarna nokku ka ɓe woni. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah yaajinan ɓe arsikeeji maɓɓe ɗin. No woodi wonɓe sodde thérapie ji e junngo amen, no woodi wonɓe sodde lekki. Ɓee ɗoo fof no soutenir oɗo page. No ɗuuɗi no goɗɗo soutenirta page. Wonɓe men winndanta, wonɓe arde ka page ɗo ndaara, vous êtes tous des sponsors. Tous. Parce que si Nawna Selli ari ɗo, y a personne, il peut pas continuer. Haray nde ɗo hitaande, buy yiltike ɓaawo amen, buy kadi arti. Hitaande artoyaynde kadi en wiyay ko sintere yurmeende. On va tout détailler sur cette page. Nawna Selli Thérapie. Salamu aleykum wa rahmatullah.